yoyre wojere ewa sernaɓe ene kadi jagguinamo ko nande Serigne Fallou en ko nande bam makko Alaji Seydou Nour mo ganduɗa ko ono halfino hoore makko on woni bam makko on woni mo teddina on woni mo suusa on ari mo ara hofo galle mum subaka foof ewa ndeka noon ɓeɗon fof kadi ko jeyaɓe Allah moƴƴuɓe labtuɓe so tawi neɗɗo hollimo hoore mum noon nene a jaggat ete kadi kefeero o e julɗo o enen leyɗele men e ngala on probléme o catholique walla o chrétien ndega noon mbawɗo laamade moƴƴinde fof mbawɗo wadde respecté institution ngaji fof on saaha kamɓene ɓe jaggat ɗum on saaha noon Senghor ene jokkodiri e hewɓe ko nande Serigne Dakar en Amadou Lamine Dieng en e woɗɓe o waɗi kam masala makko hakkude catholique en e julɓe keɓe meeɗani hebde probléme e gurdam makko e kono noon to banggue politique o tan banggue développement banggue ñamdu e yardu e ndimago tigui rigui Senghor waɗani ɗon succès o waɗani ɗon succès ɗum noon ha 78 hankkadi o fuɗɗi famde affaire o moƴƴani o waɗi multipartisme o on saaha gorko goto ene wiye Abdoulaye Wade hankkadi kadi no fuɗɗi parti ji mumen Cheikh Anta en hankkadi daari ga en e groupe aji goɗɗi ma gon parti ji nayyi jagga ɗiɗon kadi hankkadi daari ene jennodira e makko ene mbadda e makko ene kaɓa e makko ha 1980 décembre 80 Senghor andi hankkadi natti wawde ewa kadi ɗi ko oya kadi sankimo doole makko ustimo ewa aduna makko hankkadi fuɗɗimo tampude kadi échec e gueɗe kadi kewɗe ɗe ganduɗa o dañino e gurdam makko chokuji makko hakkude makko e Mamadou Dia eɓe ganduɗa wondino mumen foof ko wanno ɗumen fof hankkadi ɗum ɗon fuɗɗimo fiitademo hankkadi ne o ronki yaade o ronki yawtude o ƴefti président Abdou Diouf gonno premier ministre o lomtini ɗum ha wona président de la république jokkinnamo mandat makko keddinoɗo duuɓi tati ɗum noon en 1983 ko on saaha président Abdou Diouf waɗi campagne électoral campagne gadano mo waddata e Abdoulaye Wade eyyi ko noon tan yaara bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe ha ɓe mbaɗi haareji e campagne électoral goto fof yenni goɗɗo on goto fof haari ko waɗi Abdou Diouf en 1983 fuɗɗi wonde président de la république onne ko noon yaari ari tan ene waɗa ene jangguina woni noon neɗɗo kañumne kamniɗo mettuɗo mo ganduɗa kadi wawa yaafade mo ganduɗa ngadɗo o haaɓi ɗon e police ji ɗi o riwi hen ko heewi kankone kadi o bonni ɗon bonandeji kewɗi hay san noon wonko moƴƴini e saaha makko kam needi no woodi wona neɗɗo suusa darade télé ƴattomo weela wona neɗɗo suusa darade mbedda ƴattomo oɗo fiya ɗum wuyɓe hay san no keewi kala jaggaɗo ne waɗi mum kuugal rabasuji ne keewi jamma ñalawma ewa yimɓeɓe ne mettini e kono kankone kam o darima ɗon darde tinde ewa hay sanno o woppidi gueɗe makko fof kankone ko ministére uji makko e député ji makko mo jogui men hoolare ha hoolare ɗo noon firti e hitande wiyetede 2000 saabu sikkunodemo ko wonno e dow mum kono feewi ɓe ligguimo haalis ha heewi kamɓe mabɓe oɗon gandi lume sakho ko ministére uji makko banggue finance kam jaggi haalis o mofɗum ha heewi ha 1962 taw hawre événement ji 2000 nde ari nde hawre événement ji Mauritanie ɗi gaari kewrimo o ronki yiyaade o ronki andude ko waɗata banggue Mauritanie o bougi banggue Gambie o kadi sabotage goɗɗo ari toon eɗen gandi kadi banggue hakkude makko e Mali e Sénégal meeɗani weldude ko masala tan woni hakkude mabɓe guila e la fédération du Mali waɗi éclaté anduɓe histoire foof ene gandi ko masala tan woni ɗon kala président garɗo ko masala tan saabu ko hoddiɓe neɗɗo ne jaggira koddiɗo mum saabu anji wona anji saabu nafoore kono wona yidde ɗum saabu goto fof ne andi to banggue Mali to ko wiyete terroriste ene mbawi arde toon to banggue Mauritanie to terroriste ene mbawi arde toon to banggue Gambie ɗo ne kadi rebelle ene mbawi hodde ɗon deke noon ko wayno Sénégal yii tan ko jaam ko pays de la dialogue ko dialogue tan wiyete ɗum ɗon waɗi alay saago ɓe mbadda hamme seeɗa bukari seeɗa ha leydi ndi wawa deejje ko ɗum waɗi Sénégal koye leyɗele ɓurɗe deejje machallah jeeya ewa kadi police mabɓe ene jogui caɗele hen sahaji ewa no leyɗele ɗe fof mbayi e duuɓi jawtuɗi jeenari ala corruption o heewani no feewi no woodi e kono kam feeñirani no feeñiri joni ni e te kadi hannde ene waɗi corrompo no feewi e ɗon noon musidɗo meɗen président Abdou Diouf kankone o waasi laamu makko nde o waasi laamu makko e dow gardugol président Abdoulaye Wade mo ganduɗa darima guila 78 ene haaɓe gam yidde wodde ko woni o perdima on woteji tati walla nayyi e o sokama kadi ko abboye laabi 5 kanko Abdoulaye Wade o fiyama o sokama o dewninama kanko en Amadou Dansokho en e woɗɓe ewa kono tan
aduna ko hannde ko wudere ma tan janngal wawi wonde wudere goɗɗo wodi ko min pawni men hade min arde han kandi habbude yewtere nde bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe sen duttimo seeɗa 1970 oɗon gandi leyɗele men ɗe keeɓi ko wiyete heege heeɓi ko wiyete ɗomka ewa jawdi kewndi maayi huuɗo fuɗani eyyi ɗum ɗon fof noon ne anda ko addi ɗum ene anda ko addi ɗum saabu guerre sahara tubakoɓe meeɗi wella toon bobo nucléaire mbaɗi ɗumen essai enenne kadi e nder fuutaji men ɗe ladde nde ko ɓaɗel kuƴum wonno a yaltan wuuro tan naata e nder dundu on saaha nde yimɓe jogui toon ko wiyete colli ene gara naata e guese yimɓe ɓe mbi yo miilana ɗiɗon colli nde miilana ɗiɗon colli fiiluji mbaɗeteɗi e leɗɗe ɗi nde ɗi pucciti wari colli ɗi ko heewe majji ɗi jani e nder beeli nayyi men gari e bey men gari ñaami mbari leɗɗe ɗe kañumenne kadi poudar o posote o wari ɗumen ɗum ɗone kadi yani nder ndiyam kala sondu wonnoon walla ko yaranno e weedu fof ko ɓuri en heewde maayi ha yooro ngoɗo ari joom nayyi en joom bey en joom baali en fof mboomi joom alɗo fof hankkadi mbatti yalade surtout joom jargaji nayyi ene puccede jawɗele mumen ko joguino ko boni ɗon ɗo hankkadi ɗalɗe ɗe puɗɗi arde Senghor noon tawtama on saaha ronki wawde habde e ngeɗon heege on saaha eko ɓurnago mawde ko Éthiopie e kono tan ittata Senghor ne ronki yaade nde étudiant ji ɗi grève aji ɗi mayde hono président hono Oumar Blondé Diop e étudiant ji goɗɗi mbaranoɗi cokaɗi e gueɗe kewɗe gonnoɗi nder eɗen gandi e nder laamu makko ko nande Moustapha Lo en mbarama hen e woɗɓe e woɗɓe e woɗɓe ene woodi fitna seeɗa juuɗe ɗe ne moddi ƴiƴam nde o woppi nde noon hankkandi Abdou Diouf ƴeftiti onne kadi dañi caɗele mbaɗe noon caɗele nde parti politique nde uddinde o kala jiɗɗo yo wat parti mum parti ɗi jaa ha timmo capanɗe capanɗe onon mi andani hande no parti Sénégal poti e kono kankone hankkadi heddi goto foof en darone haala ko weela ene ƴatto e ɗo sakket ɗo hankkadi taw Abdou Diouf kañum hoore mum pouvoir mum ɓesi ɓoccitade e juuɗe mum e taw hankkadi hay parti ɗi wonnoɗi yimɓe wonnoɓe ko nande Tanor en hankkadi jeeyi ha jiiɗi heptude pouvoir o Jean Collé en hankkadi ne dañi gayno caɗele ha Momta Mbara ewa ɗo noon ɗeesi yaade ha Tanor en e wonɓe ɗo ɓe hannde jiiɗi heptude laamu ngu caggal nde o perdi hakkude makko e Ablaye Wade kono noon Allah ne yeeɗi Ablaye Wade nde heddi eɓe jaaha deuxiéme tour Djibo Ka en jamfi payi banggueji mumen Moustapha Niasse en payi banggueji mumen on saaha noon kanko Abdou Diouf o yanna hankkadi o bonirama sabu ko ɓeeɗo gonno yimɓe ɓe o nehodi e nder parti he ɓe ɓeydi ɓe o liggodi on saaha noon faati alliance e dow gardugol Amadou Mokhtar Mbow en ɓe daari hen darde tinde ewa ha ɓe gandi Abdou Diouf wari ittude ɗum tan ko doole tawat ko leydi ndi fof parti on kon fof goto fof wasa wiirede ko candidat banggue kam fof noon ɓe ndendi ɓe dokki doole mabɓe Ablaye Wade gagni nde heeɓi ɗon nde kañum ari woodi ko changé woodi ko moƴƴini no feewi so Allah mahi waɗi développement galleji taliji pewnamo ewa hankkadi gueɗe mawɗe festival uji ɗi artiri ɗumen ewa hankkadi haalis ne heewi anda ɗo ummi kala mo jiiɗani riche kuɓeji ɓeydimo leydi ndi ɓeydimo cherde e ñamdu ko ñammintanoma bus sappo hankkadi natti ko capanɗe joyyi ɗo luwanoɗa suudu ujunere temedere wonde ujunere jeenayyi ewa hankkadi Dakar foof ɗo wonno boowe leydi ndi kala ɗo boowal woni Abdoulaye Wade heɓti ɗum yeeya ɗum ko fayin juuɗe makko haalisaji kewɗi bonna won dakmitiɓe noon no feewi no feewi ewa kanko no woniri noon o ƴeftidani makki o waɗi ɗum ko ɓuri sakkita tan o waɗi ɗum ko président assemblée nationale wotodira heeɓi woni président assemblée nationale caggal nde waɗi ɗum premier ministre taw caggal ɗum ne kadi woni ministre de l' intérieur woni ministre goɗɗo kadi mo wonno mi yejjiti inde mum ewa ɓe gondi toon kamɓene kadi ɓe kaaɓi saabu Karim Wade o toppiti ɓiɗɗo o tan hankkadi ɓiɗɗo o fawi ɗumen foof eyi ndeke noon yeehi ha ɗon haare mabɓe ari pusgu waɗi makki yaltina ɓoora yaltina galle ewa kala ko joguino heɓta hankkadi ne dañgu manggu fuɗi hakkude mabɓe ha Allah haaji makki kañum waɗi parti mum makki yaada campagne électoral ewa dañani ni ko heewi ko gandani wawa libdemo kanko goto kono parti ɗi fof ndendi deuxiéme tour dokki makki mbaɗi ɗum ɗo hono oɗo parti mo ganduɗa ne wiye APR
ɓe keeɓi laamu gila nde noon ko makki laami gila duuɓi jawtuɗiɓa sikko 2013 makki kañum ne hankkadi ne heɓti indépendance 2012 jafulon 2012 makki ne heɓti laamu ngu ewa wonti président de la république kankone kadi o ari woodi ɓe o liggodiri woodi ɓe o naami wadde premier ministre uji wonɓe o change wonɓe o addi hakke kankone tati nayyi o ɗesi tan nandude ɗon koye ceerno makko Abdoulaye Wade sehil makko ne heewi premier ministre uji ne heewi ministére uji kankone kadi o fuɗɗiri ko ministére uji seeɗa kono hannde ɗi puɗɗima ɗudde seeɗa omo jogii noon yimɓe taariɓe mum wonenne kadi ko laaɓi tan haade ko min haalata e hooram won taariɓe mo ɓe ngannduɗaa timmani timmal ngal ngannduɗaa ne mbawi wallude makki e laamu mum sabu makki ko katande makki ko pelliɗo makki kadi ene jogii gandal ne jogii cuusal kono noon nafata noon ko caggal ngal ɗon cuusal ko o daña yimɓe tiiɓɓe yimɓe dariɓe yimɓe silminiɓe ɓe ƴeewani poos makko ɓe ƴeewani ko woni tawa gardini ko leydi ndi foti noon koɓe haalpulaar foti koɓe joolaji foti ko manden en wona haalpulaar ɓuuri séeréer walla joola ɓuuri wolof kala mo andi ne wawi liggey tiiɗo taaromo walla mo so wona ɗum tan gueɗe makko joolo nde o ari nde o tawi ɗon Abdoulaye Wade ne liggi seeɗa woodi ko liggi e nder leydi he ko toon kam ɓuuri yaarude saabu hay campagne mabɓe Abdoulaye Wade wi Fouta so tawi wotani makki so heeɓi laamu maw haaɓe mabɓe on gandi ɗum ɗo kam président fotani wiide noon saabu leyɗele ɗe foof nden ɗum waɗɓe mo président ɓe wona tan wolofaɓe ko Sénégal fof didori ewa nde Abdoulaye Wade ari heeɓi ɗon noon laamu mum eɗen gandi croissant mabɓe économique o dañi ko wiyete 4.5 o dañi ɗum no fewi kono no makki ari kañum e duuɓi mum ɓiɗɗuɗi mum tati ewa hay sano ko duuɓi 5 tan woni ɗon kañum dañi 6.5 ewa ndeke noon to croissant ji mabɓe en ɗesi woɗɗodirde seeɗa omo jogui yitere liggey heddi noon ko makkine ɓeydimo feƴƴitade yeehiɗo fonno yaade ɗo yanoko fof o fuɗɗimo darade hen saabu nde waɗa campagne nde omo andi nokkuji kewɗi Fouta en hankkandi ne ɓundu en e nokkuji ɗi fof makki darimo hen gila omo waɗa campagne gila mo yiiɗo laamu ha ko fuɗɗi dañi laamu kone kadi omo yaha toon omo jogui nokku fof yimɓe mum o change doole gueɗe la régionalisation mbiyatno ɗo wonko waɗa communauté rural ɗi wonko dañi ewa hankkandi ne won garoyuji kewɗi nokkuji ɗi mbawano yettade tali woodi ko mballa hankkandi ne maaro hankkandi fuɗɗimo remede toon no feewi motoji ngari ewa ko remrete e gueɗe kewɗe kono noon hannde de ene heddi saabu ɗum ɗo ko fellidde haɓede darade sirñinade yejjita hoore mum yejjita mo jiiɗi yejjita ɓi bamum so wona nafo ɗum ewa liggey saɗa liggono leydi aɗa liggono aduna aɗa liggono laamu maɗa alay saago mbasa adorade ɓesgu maɗe adorade ɓesgu ma so tawi ɓe moƴƴina so tawi eɓe jogui gande mum so tawi wonɗo ɓe mbawi fewnude ɗum ɗon ne moƴƴi eyyi kono noon leydi ndi foof makki aɗa foti andude kamɓe fof jiiɗi yumma jiiɗi baaba ɗo noon e oɗo manda ewa kadi ewa laissé aller o heewi ko yahata e téléji ko ewa yimɓe ko kalata ko bonandeji kalteɗi ɗi photo ji jaltinteɗi ɗi sukaɓe hannde no mbayi jogade bonnedagal parti on groupe on mouvement ji ɗi ganduɗa ala hen fof joguiɗo needi kala ko wela haalata kala fof ko weɗa waɗata ɗum ɗon noon hello e haqqille ko neɗɗo ittande ɗum hoore mum alay saago gartiron constitution mono ƴewta ɗum no feewi e sukaɓe bonɓe needi yahoɓe tribunal ne ƴetto wonɓe beddaji yiɗoɓe nanude fitan e nder leydi ɓe ɓeɗo foof beele kuugal ne fawo e mumen e wuyɓe waroɓene kañumenne foof alay saago jaggue koyne ha yimɓe fof jiiɗa ɗum guite mumen so wona ɗum so tawi tan gono yarani yaara ewa ko yidde tan laamade e wiyede ga ka pullo ewa ko ɗum ɗon woni gañguji ɗi ganduɗa hannde no goni ɗo ni ɗum ɗon leydi ndi wawata yaarude yeeso yo yimɓe gandu nde Senghor laami wiyaka ko séréer e nde Abdou Diouf laami wiyaka ko pullo walla wiyaka ko séréer nde Abdoulaye Wade laami wiyaka ko wolof ndeke noon Macky Sall laami o wiyama tan ko citoyen mo ganduɗa ni kañum ɓuuri mawnude koye séréraɓe e ko yiɗani Fouta ko arta Fouta ko yidde makko tan saabu to woni lesle makko ndeke noon ɓeɗo foof mbawa famodirde ande leydi ko ene fondinde ko wiyete joola ko wiyete manden ko wiyete mandiak ko wiyete pullo ɓeɗo foof ndendi leydi ndi hay goto men jeeya leydi ndi
woto yimɓe haalo pular ɓe cikku makki ko pullo tan e ko haal pular en wonani lamɗo ala o wonani lamɗo ko leydi ndi foof heddi noon o woni pulloma haala ɗemgal ngal yimɓe ne belti hen e beyti hen so dañi sagoji mumen kadi ko kañumen tan kadi garat wonnoon neɗɗo ɓuuri yiɗan tan ko hoore muɗum leƴƴi goɗɗi ɗi gañaka